weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɗala haya luksayba gorgola jowola gurela gobi teccana sadela ali wuri gijilona keɗele a dondu fonde sammali jeriyela bamamɓe mbahna dow mbahna lesko on waktu yoni hato ndulmaji dembe nder galle alhuseynou kane ɓuurandirede lolluɗo kane eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo jagoɗo leydi Sénégal woni Cheikh Hadjibou Soumaré jaltinnoɗo namde mum faade mawɗo leydi Sénégal ha wattidi e namde kame jaabowoji accitama subaka hande o kono o woni koye ndenka ona ñawowo to leydi Mauritanie diwana Gand ko cummusɗo waɗi toon ñalawma hanke o debbo goto wasi hen fittanu ɗum ko caggal nde cum juukimo ko ɗum jeeyi sababu yaltudemo aduna taw wonno koye forlude bamɗima ko to leydi Mali subaka hande o wonande jaagoɗo tambiɗo konngol gouvernement o holliti 19 hen lewru ko fate banggue woote e référendum tugnogala leydi ndi fiidirani haydara ko fate banggue transition omo habra windere nde kala ma transition ɗofte no feewi to leydi Guinée Conakry ñalawma heccanke o jaɓɓungala colonel Mamadi Doumbouya to sére koréen ngal ɓittodiral jeeyi sababu ha neɗɗo goto wasi hen fittanu ɗum jiidani hanke seppoji gulɗi jaw bannoɗi toon to Conakry to leydi Côte d'Ivoire kene tolno e nogas e jeegomo minita yaddiɓe Laurent Gbagbo woni landa Afrique naaɓe taƴanama hande subaka duuɓi ɗiɗi e kaso ɗum ko nangganoɓe guila nogas e nayyi lewru maynuɗo kabruji men mana ha to Burkina Faso Nigéria ma en jaaha to Libéria Gabon Cameroun ha to joolama jaɓɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Harouna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélanma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turquie kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wotoriɓe ɗum fodde 13 fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko 19 refi safrata
fannu tataɓo o ko fodde temedere fima yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri. ceerno Djiby Sy ne safa rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustaraɓe ndewagu kala. ceerno Djiby Sy ne yawrani worɓe ustaraɓe goɗago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kine mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustaɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac. so tawi a hutorima ɗe leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbaktidi hoore mum ha habba walla on janowo borogal. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko taweteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo o guya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗe ñamojo franc CFA ko temmenayyi CFA. ceerno Djiby Sy numéro mo weeva walla nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367. yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum ha tengtino e taweteɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni. kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue hewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teyya ala rewam ala effet ko haako woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cukki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa. sa yiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe wotto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali ñooro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54. so tawi gonɗa koto leydi Gambi jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43. so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden dando faade safara gorel teyya. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon Saydou Abouba Daka mo Madina Gounasa balɗe jeeɗiɗi aljuma hande o hewɓe giwi oɗo saaha mo gonɗen to leydi Gambi, leydi Guinée Conakry, Guinée Bissau, nonne kadi leydi Gambi, leydi Sénégal, Mauritanie, Mali ngam tawtorede ñalawma uddugola oɗo hen Daka fotata wonde ko ñande altina subaka nde o ñalawma hande to Daka heewi yimɓe no feewi kono kadi yeeyoɓe taweteɓe to Daka ha tenti noon ɓen dognoɓe motoje ko wayno moto mo ponoje tati kolliti weltare mumen mawde no feewi kalde Daka ari faggundu koko heewi ɓeydorade ɓe kamɓe ɓen yeeyoɓe guilay tew liɗɗi luguimaji ha tenti ɓen waɗoɓe yangara ene kollita sago mabɓe taw ko gasata so tawi heddima balɗe seeɗa kala goto mabɓe ɗo wonno ene daña no feewi tene kadi kilneɓe ne keewi ene wonde ndenka e jaam e kisala yeeyoɓe jumri yeeyoɓe alluje yeeyoɓe defte yeeyoɓe leɗɗe adduɓe gueɗe comci e goɗɗum kala oɗo saaha moni kala ɗo heedi ɗo ene hollita weltare mum mawde no feewi kono kadi goto kala ne hollita ene wondi e jaam e kisal en ndenka kame sécurité timmuɗo no feewi kala ɗo jooɗiɗa aɗa jogui hen hoolare ɗin ñalɗi sappo wonande alliyankoji ko dewal Allah ko noonne kadi julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam e janngude qur'ana e duwade ko ɗum woni ko himmirani Daka mo Madina Gounasa ha joni koye Sénégal keddorɗen gattaten koye hebbinde nden kay kisal e nder Sénégal ha tente Dakar tugganma jamma alarba o ene jofi alhamisa ɓen dadiɓe wangotoɓe e nder Dakar ɓe kolliti ɓe nangui kene tolno e temedde nayo e capanɗe jeegom e ɗiɗo taw ko neɗɗo jaahowo hakkude 21 ha faynma 5 subaka hen temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeetato nandira ko kayitaji hen capanɗe jeenayi e ɗiɗo ko ɓittinde yimɓe ko yahata haajuji mum nogasi ɗiɗone hen nanguira ko fati banggue drogue woni hen ko guyka woni hen ko biftade e gueɗe goɗɗe ne hen sukaɓe rewɓe nayo taw ko yeeyoɓe koye mumen e mbatidi alda e yamirore ñalawma hanki o yuɓɓinama heɓanade wonande jonde jomen ngaaluji jogorɓe arde e nder leydi ndi Sénégal beele Sénégal ne tiggita ngaalu mum holla ɗum windere nde ha Sénégal ɓuura wawde ƴellidde nguɗana ngaalu nden jonde noon ɗo yiɗum hanki ko jagorɗo faggudu leydi Sénégal woni Oulimata Sarr ne wonde gardiɗo taw kadi ko apixi Abdullahi Balde ɓe kolliti ko tiggidde ngaaluji leydi ndi wonande jomen ngaaluji nden jonde nde tijja koye juillet 2023 kene tolno e ujunnaje tato joom ngaalu taw kadi ko yiɗɓe gollade nder leydi Sénégal ngam tiggidde ɗin ngaaluji tiggiɗe nder leyɗele Sénégal ha ɓuura wawde ƴellidde ɓesguji leydi ndi nden jonde woni heɓanade hanki o sifande hakkude jagorɗo sukaɓe hakkude jagorɗo jeunesse kamene wondi e gardiɗo catal AGETIP woni catal keblo wala sukaɓe taw yowiti koye hey dawñi gollinde sukaɓe ha sukaɓe mbawa wawande koye men hunde mbatta gollede ngal catal himmirani ko heblude sukaɓe ko fate banggue paveji woni paveji ko fewnude karoje batteɗe booli taw koye hinde karo kene tolno e 19 commune e nder Dakar ma heble hen walla ma yuɓɓine ɗum ɗon taw kadi ɓen sukaɓe maɓe gono e ujunere suka ma mbaw ƴettede keble gollo hen taw kadi lewru kala jomum ne yooɓe 16 ujunere ngam gollala ngal mawɗire ndi ƴetti ngam wallude ɓiɓɓe leydi ndi ha ɗum ɓuura yaadude e jamanu ustugola kasdi e nder leydi Sénégal ngal catal tambingal ko fate banggue ustugol luwas hanki ɓe garti e yaññade tugganma gila go lewru mars ha yetti hanki jeenaya wi lobs jayde wiite noon e gardegola Mamour Ndawa hollitiɓe keeɓi kene tolno e 500 e capanɗe 95 appel taw ko noddandu téléphone e kala ñalawma aɓe keeɓa kene tolno e capanɗe 6 appel noddoɓe ƴettude renseignement ko fate banggue ustugol on luwasa gila e jomen galleji ha e ɓen looɓe o holliti 250 appel koye nder région Dakar ko heddi ko kala koye nder leydi ndi Sénégal
kene tolno e temedde nayi e capanɗe tati e jeegom plante taw ko kayitaji joƴƴinaɗi wonande ɓeena wullittoɓe hen gueɗe kewɗe ko wayno guiɗay wullittoɓe wonɓe galleji e ɓen jeeyɓe galleji ken tolno capanɗe jeetato e goho taw kadi ganduɗa ko joom galle woni caliɗo lawɗinde gal kuulal ɗum noon laamu ngu yaltinino kuulal manggal no feewi ma kuule pawe e jomumen kono kadi teskama caɗele ɗe ɓuuri hewde koto Kirmasar ha faynma e nder Dakar e hoore mum woni département Dakar kame département mo Kirmasar teskede Pikine Guédiawaye ene jogui caɗele to banggue fahamde ngal ɗo kuulal kono gadde gueɗɗe kala enen dewna laawola hoorejo leydi Sénégal Macky Sall joɗodima hanki o to galle lamorgo to woni chef d'état majeur général armée leydi France taw kadi on mbiteɗo Thierry ɓe mbawi jododade yewtidde yewtere yanje no fewi ɓeydude nden kay kisala hakkude jambareɓe ɓe leydi Sénégal kame koninkoɓe leydi France to banggue heblo e nandiral e gostodiral miijoji ha tenti Sénégal ne yiiɗi ɓeydude nden kay kisal keeri leyɗele mum hoorejo leydi ndi holliti e lowre makko taw kadi ganduɗa o holliti wonande o haaldi téléphone e hoorejo leydi Tunisie Kayit Sayed ko fate banggue konguɗi ɗi yaltinno gila nogas e goho lewru mani ɗo ko fate banggue leyɗele Afrique ɓaleje ɗe hollirɓe hande metti mumen no fewi ɗiɗon fannuji hanki o yeewi askan wi Ousmane Sonko e hoore mum erima wonande moɓodiral manggal no fewi ñande 15 ndiɗo henna lewru e nder 41 département ji taweteɗe e nder leydi ndi kala siftinde on kanko Ousmane Sonko o jogori nottade kuccam hakkude makko e Mame Mbaye Niang ko ñande 16 ndiɗo henna lewru ñande 15 nde noon wo noddi yimɓeɓe kala nde jaltata ngam wonande seppude e nder leydi ndi kala hollirde beltaki ko fate laamu Macky Sall Cheikh Hadjibou Soumaré gonnoɗo hoorejo jagode leydi Sénégal woni no membre taw kadi ko gardiɗo commission ko fate banggue EMOA jaltinnoɗo konguɗi namde nayyi faade banggue on dawriyanke sarɗiyanke mo leydi France jillinoɗo e nder leydi Sénégal beele mawɗoɗe ndi tottimo milliard uji jeeɗiɗi kene wona 12 millions ko préje euro walla ala gila hanki noon omo taweteno toloko ngam hettedemo hanki o waali ko toon hande no wo fini koto tribunal o ɗaccitama kono woni koye contrôle judiciaire wawata woɗɗoyde caggal ɓen gaynani e makko yeewi askan wi kañumenne kolliti ene cuɓo nokkuji ɗiɗi ɗo mbaɗi meeting ngaji men ɗiɗi mawɗi e nder Dakar ñande 14 nduɗo henna lewru ndu gonɗen taw koye Dakar yidde andinde mawɗe ndi ɓe goni koye heɓanade sumgoji 2024 frappe France dégage hanki kamɓe ɗe ɓe jinno ko moɓodirde yeeso ambassadeur mo leydi Tunisie e garde-gol Guy Marius Sagna sarɗiyanke mo yeewi askan wi ɓe kolliti ɓatake moɓe mbindi ɓe jiiɗi ko rokkude ɗuma ambassadeur mo leydi Tunisie tawete to Dakar ngam yidde ɓe wadde boycott ɗurnade e falkisade ko fate ɓenge produit ji giwoji toon to leydi Tunisie finoɓe to Ndormana ene tawe nder commune département Madina Yero Fula e nder Kolda ko cummusɗo waɗi toon cummo sabima to nokku ɓireɗo Sinthiou Simona gueɗe kewɗe boni toon daabeje kewɗe mayi toon ɗum ko ñande 6 nduɗo henna lewru gartaten ko fate banggue caɗele nawliraɓe ɗiɗo haɓɓe ha mbatidi kaso kamɓe ɗiɗo kala gorko mabɓe kañumne watti tan ko walde kañum goto ɓe nawliraɓe ɗiɗo noon goto biyeteɗo Mba duuɓi 22 goɗɗo one ko M Samba ɗum ko caggal nde Mba yalti galle sanga cekkiraɗe kanko noon M Samba wo sarwi hirande woni tan wo fecci hirande ɓe kirtima ɓe gayni Mba arti namdima to hirande mum woni nawli ko biyeteɗo M Samba holliti hirande gasi ha laaɓi nenna Mba hocci booliyel mum yeehi to kisinto ngam ƴeewoyde hirande mum kanko M Samba o holliti a nattaɗo ko yontandama ni woni tan ɓe ñalkodiri no gandirɗa kanko M Samba o hocci fer à passer woni fer à passer kankone Mba o hocci jaasi ɓe mbattidi kamɓe ɗiɗo kala koto hôpital goto mabɓe kala addoyi kayit médical porte plainte goɗɗo kamɓe ɗiɗo kala hande o ɓe tawi to kaso Thiès ngam fadde ñawore mabɓe suwa tawa yande jeheten ko ha toon to belinayɗi taw yin toon musidɗo men Moussa Thiam martanen seeɗa e golle gollaɗe e nder commune
e nder commune gatan martan e nder commune mabɓe ko fate banggue wonande golla toon taw goɗi ɗum ko maire o kono kadi ɓe ceerani e ñagade kuɓɓam kuura e caɗele teskade e nder diwan o Moussa Thiam jaam hiiri toon. jambolo hiiri gay Sar Abdullaahi Saar weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma diwan mo Matam ha commune mo Ogo maire Abou Diallo Balel o waɗi golle paydindo e mairie makko ndiw ardi toon to Ogo diwan mo Matam jeeya koye région mo Matam e hoore muɗum ko wuro woto ene wiye Hombo o eɓɓino o haalino maw waɗanɓe saaha campagne o wi maw rokkuɓe teere ngarɗuɗo toɓe mbawi wadde coftal ɓalli mabɓe laatima laaɓi cer o waɗi ɗum wadde en mbi maire mo Abou Diallo Balel o waɗi ko wino wadde ko wino koye cagatagal jeeya enen gueero dendagal ardiɓe mairie ji leydi Sénégal yo mbaɗɗo hono ɗeɗo golle mone kala ko ɓesguji diwan muɗum gardin ɗum wadde yo mbattu haqqille ɓesguji mumen ko golle ɓuuri haala wattinto ko golle gadoto so tawi woni mantoɓe no goodi mantereɓe no goodi an gollunoɗo saaha nde gollete nde beele inde ma wawa feeñde hen en jaltirani on diwan men jaa ha toon to Beelinayɗe Mbayla wuro ngo ganduɗa jeeya koye commune mo Ogo wuro mawgo wuro garantejo wuro ɓoygo gandirago fina tawa ko ngon wuro tigui wone e caɗele oɗo saaha mo gonɗen caɗele wona hay batte ko doyam walla mbiyen courant ene heewi e nder leydi Sénégal kono Beelinayɗe Mbayla taweta e oɗon ngoɗon wuuro witego en waɗi courant eɗen mbawi wiide kala diwan mo garɗa ko poɗɗo no Beelinayɗe Mbayla taw ala courant ko Beelinayɗe tan mbiyata ko takki Beelinayɗe e ko taari Beelinayɗe wona hôpital uji moƴƴi wona ambulance uji moƴƴi wona courant elle wona e beele elle wona e nder leydi Sénégal ɓe jeeya ala foof ko ganduɗa ene wiye ɗeɗo gueɗe laamu ene tawe e Beelinayɗe Mbayla emin gueero lamɗo leydi Sénégal ha tente an Abdoulaye Saar beele ɗemgal ma yente hen Allah walla min beele min gummo e ndeɗo ñibbere e ɗeɗo caɗele koye Beelinayɗe jeeya koye nder leydi Sénégal so tawi woni kala élection garɗo Beelinayɗe vote nata ko lamɗo leydi Sénégal guilay 2012 walla ni mbiyen 2009 ɓeɗo Beelinayɗe Mbayla ene tawe commune mo Ogo ɓe jaari koye hooreje leydi Sénégal dendagal kala ko lamɗo leydi wi ko ɗum ɓe mbi kala ko lamɗo leydi yiiɗi ko ɗum ɓe jiiɗi kono ɓe donki yoɓe keeb koɓe poti hebde e nder laamu leydi Sénégal Sar Abdoulaye Saar Moussa Thiam Beelinayɗe Mbayla ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Moussa Thiam Beelinayɗe Mbayla kon takkusana yoni ha e nder galle Baba Ibrahima Nalla Lama ɗoftitiɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗen kesdetina nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala Beelinayɗe Mbayla ɗen gandi ko wuuro ganni ko wuuro finatoa teni kadi ko wuuro anduɓe ko wuuro kadi heptinago no fewi ango handi noon e dañde kuɓɓama timmuɗam ha yeyno ladde mum e wuuro mum kala Beelinayɗe e ko taari ɗum kala jeeya koye guure ganni on takkusana jonɗoɗon ɗo Beelinayɗe on yoni ha to cankon ɓoggel e nder galle ceerno Ahmad Adja walla mbiyen Ahmad Sumbo kame ceerno Idrissa Anna woni ceerno Idi a Kane sen giwi ɗon paɗen ko ha toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garandi en kikiɗe hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdoulaye Saar salmitama dennagal hetto weltare TV kabaruji garande ɗo e nder Ziguinchor ami Tamba eɗen gandi ko koyse présidentiel ina wayno o yeehi to port Ziguinchor o tawi toon rewɓe wonɓe toon ɓe ñande 8 mars holɗum eɓe mbaɗa guejje eɓe mbaɗa yokoso eɓe pewde sippak kamɓe rewɓe eɓe kolliti darde mabɓe ko ɗum tan woni koɓe gollata jamma e ñalawma ɗum noon eɓe jiiɗi wallede kamɓe ɗen ɓe mbawa jogitade eɗen gandi ɗeɗo guuride ko dognoɗe ko wayno Mahmouda e Missil ɓeɗo noon ina wayno gatti rewɓe ɓe darima mbi ina ñaagui ballal holɗum ɓe ballama noon fodde million ngaji 40 ina jogori kadi wallede holɗum ɓe mballe force uji e dennagal muɗum so en garti ɗo e mairie Ziguinchor ina wayno oɗo mairie Ziguinchor kanko Ousmane Sonko hakkude makko e préfet tekkeral luuɓa hakkude mabɓe budget wotanoma milliard uji 5 budget municipal kanko Ousmane Sonko o ɓeydi hen milliard uji 2
préfet noon wimo yo ittu milliard uji ɗiɗi saabu population hattanani o wi tati memata jeena ittani hande o ittani janggo ɗum noon on wi kanko ittani ɗum hande o ittani janggo ɗum noon appere nde yakare naɓe mbimo so tawi o ittani holɗo fawi o wi o fawi ko waɗi degré ɓennuɗo o noon hay goto wawa ittundemo kanko waɗi ɓe mbimo deke président de la république so tawi on mbi wawa wadde libde assemblée o wawi libde assemblée o waɗa degré ɓenna ɗum noon eɗen gandi hande ina jogui weltotoɓe ɗo e weltare tv ɓinguel meɗen mbiyetengel Oumar Diallo e Alassane Gassamma e musidɗo meɗen Ahmad Sy eɗen gandi ko chauffeur ceerno Ibnu Oumar musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio zikka jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallo kebalde jaam allahumma amina ya rabbal alamina sen giwi tonto Ziguinchor paɗen ko tonto leydi Mauritanie batu jagorde hanki hoorejo leydi ndi kame gouvernement muma kanko on jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngu warti hanke yañade seeɗa hayso woni commentaire makko woɗɗoyani e ɓen nayo dumbanoɓe e cuuɗi dumbirɗi ɗi noksoɗa ɓoccitiɓe guila ñande alet jawtuɗo henno jamma muɗuma caggal nde jooɓi pittali ɗiɗi ɓe rewnoɓe on kaso goto gañiɗo battidiɗo toon to hôpital wo holliti tambiɓe nden kay kisal leydi ndi ene gone jiilaw jamma e ñalawma e kala waktu tene kadi aɓe ɗamini maɓe nangu ɓen dogɓe ko ɓuuri yawde yaccade gartire ko kuule cattuɗe pawe dow mumena wonande baɗal ngal ɓe mbaɗi ngal yonnaka hay seeɗa kono ɗo saaha wona ɗum woni himme mabɓe ko ɓen holno mbaɗi ha ɓocciti e holno ndewi ha jalti o kaso e hono mbaɗi ha jooɓi pittali ɓeɗo henna renoɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men goto gañi hen e hol peeje goɗɗe ƴetteteɗe ɗeɗo henna gueɗe ha natta wadde e nder leydi ndi Mauritanie ko nden toɓɓere wo ɓuuri rippude wo erima noon ɓiɓɓe leydi ndi nde gollodirta e ɓen tambiɓe nden kay kisal leydi ndi wonɓe yiilade ɓen nayo so tawi ɓen jiyama jokkodire e tongode 102 111 117 120 beele ɓen mbawa fawede junggo sadde ko tongode noon tan mbatta gotel e 0 e 2 noon tan mbatta gotel ndiga ɗiɗi mbaɗa gotel jeegom walla mbaɗa gotel jeeɗiɗi walla mbaɗa gotel mbaɗa 20 mbaɗa nogas woni tan keɓa kala ko jiɗɗa noddude sa yi ɓen ɓe famani walla ko ɓen holliraɓe mbadiji mumena ko fate banggue kuppugola internet kanko on jaagoɗo wo arti hen no fewi wo holliti nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi ɓuuri internet so tawi noon woni oɗo saaha haajo humtima gueɗe kala ma joomumen keɓ kuppiraji mumen walla keɓa internet mumen ha no jiɗiri ni kono ɗo saaha mo gonɗen internet arta tan konde ɓe keeɓi fandare mabɓe e nden kay kisal yiilade ɓen majjuɓɓe ko wona ɗum ko noon association Mauritanie de espoir ɓenne kadi kolliti internet ko kuppa ko ɓe beltaki hen hay seeɗa ngam won gollotoɓe woni golle mabɓe koye internet taw koye téléphone aji ɓen joguiɓe wifi ji mo ala wifi kam koko darti ɓenne kadi hande o golle mumen kala koko darti ɗum noon laamu ngu foti ko wattude ɓen haqqillaji anda kam kene tolno e balɗe poɗɗe dani hen kala jomumen nana jooɗi gollaki hay seeɗa ɓe jonnani ɗum imam en kame ulama o en taweteɓe nder leydi Mauritanie ngal catala e jayde alahbar ɓe kolliri wonande kamɓene aɓe kollira mette mabɓe faade gol ɓoccita gola taw ko ɓen nayo dumbaɓe ha jooɓi pittali ɓen ɗiɗo renannoɓe ɗuɗon dumburu gañi hen goto ɓe kolliti hen kamɓene mette mabɓe fandare mabɓe ko ɓen yo ndewinde ha jagge kuule cattuɗe pawe e dow mumena to leydi ndi Mauritanie keddoɗen gartaten koye jillu sete Fonds monétaire international woni FMI waɗɓe jillu mumen e nder leydi Mauritanie ɓe jooɗodima e hoorejo jaagoɗo leydi ndi ne wonde gouverneur banque centrale mo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude wonande leydi Mauritanie kame cetal tambingal koppareje ñameteɗe nder windere nde kala ɓe kaldi hen toɓɓe jaaƴe no fewi gam yurnitade gueɗe kewɗe ko fate banggue gueɗe ɓamtoje hakkude ɗeɗo hen leyɗele kala ha joni to Mauritanie keddorɗen gartaten koye jaagoɗo jeygu leydi Mauritanie wo holliti e nder lewru février ndu tan ɓe guddi kene tolno capanɗe jeeɗiɗi magasin taw ko yaɓɓuɓe kuule leydi ndi woni hen kadi kene tolno capanɗe 4 restaurant
woni ko ɓe guddi ngam ŋakkugol laaɓal kame geɗe koye e prix kala ɓe nangi kene tolnoyno gas 7 tonnes taw ganduɗa ko ɗin wonande ko gueɗe ñameteɗe taw happu mum koko gasi guila jus uji jareteɗi e biskitaji e gueɗe patuɗi hen kala so wona noon woni hen boutique aji walla restaurant ji yoɓɓe ko fate banggue amande pawande ko ndem jeeyi sababu ɓen gudditi kono kadi aɓe jokki e kala saaha jippade gam laɓɓinde gueɗe ɗe kala ha ɓiɓɓe leydi ndi gona e jaam e kisala ko cummusɗo waɗi to nokku bireɗo to nokku cummusɗo waɗi to nokku bireɗo kenkusa ɗum noon ne tawa nder état mo asaba to nokku mo mbiyata allah yuma taw kadi koye nder gang e hoore muɗuma to noon ko cummusɗo waɗi toon hanki o debbo goto porloynoɗo bamɗi mum ko cumo juukimo toon o wasi hen fittano makko finoɓe to noon guerima autorité ji leydi ndi ne mbawata fabadeɓe kono ha jamma hanki o ɓe jiyani taw hay goto ɓe gullitono noon caɗele mawɗe no fewi teskede woni saha so cum waɗi gueɗe kewɗe ne kewi a bonde hena Arabie Saoudita ñalawma aljuma hande o rokkiri kene tolno e 3 ujunere deftere alqur'anil karima king fada ɗum noon fayi koye laamu leydi ndi kame duɗe jangguinoje qur'anil karim e jumaji ɗi kala ngal ballal yettima hande o guuɗe gouvernement leydi Mauritanie ha tente jaagoɗo tambire gueɗe diine mo leydi a Mauritanie le chef d'état major général armée leydi France kanko ona ceeri Bourkhada bannoɗo jillu mum hanki to Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joɗode hoore leydi Sénégal hande o ene tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie mawo joɗoɗo e hoorejo leydi Mauritanie mawo joɗoɗo e ardiɓe konu gam jokkodirala hakkude leydi makko kame leydi Mauritanie ha ɓuura sembolinde nden ka e kisal leydi ndi météo mo leydi Mauritanie holliti hande o nangue ma saafo no fewi e nder leydi ndi ha tentito asaba gorgola guiɗe maka 42 degré nguleki mawki no fewi koko jogori diñade e nder ɗiɗo henna a nokkuji kala to leydi Mali paadena to leydi Mali jagorɗo transport leydi ndi woni madame Madina Sissoko hanki waɗi jillu mum toon to locomotive taw kadi ganduɗa ko locomotive mo cc 2000 mo cc 220 207 jaafoɗon taw kadi komo Bamako ɓe dañi jolde nder gam hollirde ɓooyata kanlana jordi ma wattu dogde e kala saaha ɓe kollira datuji kono noon laatata ko holliti ngol lawol ɓooyata wonande ma kanlana jordi wattu dogde hakkude Bamako e Haay wonande finoɓe to Haay ha to Bamako kala ma mbatti yaade kaɗo hen laana tene kadi maɓe guittu sete gam nelde chef de gare uji gam findinde jertinde yimɓeɓe lawol laanagol ɓooyata maɓe gumma gam wonande newnude yangara hakkude Bamako e Haay ma yahoy ha yettoyo to leydi ndi a Sénégal jillo hoorejo jaagoɗo leydi Mali woni Chekela Kogala Mayga ne wonde jaagoɗo affaire étrangére mo leydi ndi jillu mabɓe Abdoulaye Diop toon to leydi Qatar o holliti kanko on jagorɗo affaire étrangére ɓooyata worɓe joomen ngaluji joguiɓe haalisaji no fewi ma jippa to leydi Mali gam wadde toon ngaluji mumena nde tawno leydi Mali ko leydi beldi gollade no fewi caggal nde ɓe ƴamodiri ɓeena dummunna taw koye lulde wonande fedde gotago windere wallidde leyɗele ɗe jarani yeeso no fewi kono kadi ɓen joomen ngaluji kolliti koyɗe mumen garata to leydi Mali koye mayirɗe wonande ko ma lewru ndu maya woni tan lewru korka ma maya ko nden ɓe potata arde toona jaheten koto diwan Haaya guila tan no gase jeeɗiɗi lewru février ko nden ñawore ɓen yoɓinoɓe pittali yimɓe nayo taw ko ɓen nanguiranoɓe maccuɓe nder galleji piya ha maayi guila noon no gase jeeɗiɗi lewru mandiɗo ndu ko nden ñawore nde uddino taw uddino nden ñawore ko suudu walla mbiyen cour d'assise régional mo Kaya taw kadi ganduɗa ɓen jeeɗiɗo yoɓiɓe pittali ɓen joyo ɓen nayo jaafoɗon taƴinama kaddingurname kaso taw kadi ko ɓen waranoɓe ko Youssoufa Sissoko ne wonde Muntaga Diary Sow ne wonde Gossi Sissoko kame Janne Sissoko ɓeɗo hen nayo woni ɓe pittali men guittuno taw koye piile ha maayi to wuuro wiyetengo to wuuro wiyetengo Jandema wuuro wiyetengo Jandema ɗum wonno ko 2 septembre 2020 ɓen ñawaɓe ko Djibril Badjiga Moussa Sissoko
ne wonde Ousmana Diariso kame Hame Diariso ne wonde Mohameda Diawara Mohameda Diaby kame Lamba Cissé ɓeɗo henna goni ñawaɓe kaddi gurdam e kasso kono noon darni ɗum ko cetala haɓattoɓe maccugago ɗum noon ɓen kollitino ko fati ɓengue maccugago e nder galleji koko gasi gila hitande 1995 woni 1905 gillen gasi teskama rowane debbo goto nayejo mo duuɓi 70 taw kadi debbo nanata teni kadi ko momo ɓireɗe Djigo Sidibé kañumne fitta ɗum itta e sara guesa mum ten ton wattidi duppede ɗen gueɗe kala ɓe kolliti mabɓe dewido ɗen gueɗe haɓe ɓuura laɓɓinande ɗum ɓiɓɓe leydi ndi joguiɗo konngol gouvernement leydi ndi woni Abdullaahi Mayiga satti subaka hande o ko fate banggue woote membitele woni référendum 19 nduɗo hen lewru 2023 mo ganduɗa almameɓe hewɓe ene jogori ɗurnade ɗum gam hollide leydi Mali fayi koye laïcité ɓe jaadani hen gouvernement o holliti ɓeto golle ko fate banggue ɗon woote membitela ala kala ko findiri ko fate banggue laamu transition aɓe kabra windere nde kala leydi Mali kame windere nde kala opinion nationale et international kala no wiiri wonande ko fate banggue transition kaldaɗo nandira wonande on calendrier koko ɗoftete ala kala on calendrier ko fi e ko fati e banggue wonande ɗiɗon sumgoji woteji membitela sengi wi to leydi Mali parin koto Guinée Conakry tollaɓe ko suka bañowo goto fetel mum jamfi ɗum yooɓi fittande mum ñande 7 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ñande ñalawma rewɓe nde kanko noon wiyete Ilyasa Diallo o wondino koye miñi ko e dewaɗi mabɓe ɓe jano koye ladde witede Garambe ene tawe kene wona hedde 15 kilométre hakkude mum e laaɓe ko toon wayano wañoyde nde noon omonde dewaɗi makko o felli wonande lella goto wayno gonno lella ni ko jigbe goto caggal mum noon yidde dogde gam tuufade jaggude ɗuma no doguirtini noon mataw junggo makko feeri rewandu arti e makko woni o heddi hen wañoɓe heddiɓe ɗe tili nde kolliti oɗo hen wona bañowo teskaɗo e nder diwan nde ɓe gandimo noon ɓe gandi ko bañowo kesso hewani bañowo kiɗɗo hewani yoɓade fitta noon to banggue fitela ɓe kumpiti hen noon ko bañowo kesso caggal nde loskoji kewɗi mbaɗa e oɗon fannu to Guinée keddotoɗen hanki seppoji gulli jaw e nder Conakry kono kadi police hanki holliri doole no fewi sukaɓe hewɓe gañima hen polisaɓe ɗiɗo gañima caggal police goto nde wedda hayre tinde yeeso mum kala ko ɗon fusi nawa to hôpital ha tenti toon to kosa ne tawe e nder baliyeji ɗi Conakry to Guinée keddoɗen ñalawma heccanke o kanko hoorejo leydi ndi colonel Mamadou Doumbouya bannoɗo jillu mum toon to géré coréen haade mum yettade toon to géré coré taw ɓittodiral kewgal waɗi toon ha waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe taw ko ɓuuri nede ko sukaɓe tokosɓe hakkude duuɓi 7 e duuɓi 10 caggal nde nawa to hôpital hen goto wasi fittandu muɗɗum sengi wi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire ko tana musɗo waɗi to wuro wiyetengo bewme ko sukaɓe tato jeeyaɓe galle goto kañumen majjuno gila joyinduɗo hen no lewru nde jiile ala kala ɗo jiitaka ndeke bone o ɗo waɗi ɗo woɗɗani koye woyndu wotoru nde ɓe birtoto ñande kala ko toon cukalon gon gonno kono kon jiita kankon kala kon keddotaki e wonki maggon hen ɗiɗon jarata koye duuɓi 3 gotel ngel koye hitande e feccere yarata woni Dembélé Mamadou woni Dembélé Mamou kame Dembélé Madassou ene wonde bileɗo Dembélé Lassina ɓeɗo hen tato kala mbasen pittade men ɗum noon ɓe teska koye jenayse mori Dembélé bannoɗo ñande 2 nduɗo hen lewru ko guila ndena ɓe teska majjugol mabɓe kono ɗo saaha loskoji ene jokki holko jeeyi sababu nadde ɓe woyndu hakkude duuɓi 3 e hitande feccere holɗo rewa e hol baɗɗo ngal ɗon baɗɗala nogas e jeegomo milita taw ko yaadiɓe landa lora bagbo woni parti africaine PPA kañumen nangganoɓe guila nogas e 4 lewru février mandiɗo hen nan do guila nden ñawre mabɓe yani hanki o aɓe taƴana duuɓi 2 e kaso ngam ɓittinde ɓe boli wonande yaadeɓe ne ceppoya ko alda e yamirode ɗum ko caggal mitin mawɗo yaadiɓe lora bagbo mo mbanno wattidi koye fitinaji kono ɗo saaha yaadiɓe bagbo dawriyankoɓe hewɓe kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi to Tunisie
kene wona capanɗe joyi e nayi migrant taw ko leyɗele ɓaleɓe woni faabaɓe maaje kaɗiɗe leydi Tunisie hen 14 mbasi pittalu men ɓalli mumen jiitama taw kadi ɓe jinno faade ko toon to leyɗele Europe to Burkina Faso konin koɓe leydi ndi jaltini cimtola yontere nde ɓe mbaɗi opération mabɓe nder leydi ndi kene tolno e 11 koninke ɓe mbasi ɗum nayo gañima hen kono kadi kamɓene ɓe jooɓima pittali kene tolno 110 fittande taw ko terroriste en ɓe kepti kaɓirɗe kewɗe ɓe duppi otoje e motoje kono nonne kadi ene wonde engine aji taw ko petrol kewɗi woni koɓe tetti hen to Nigéria pelɓodiral subaka hande o hakkude bis kame train ɗum waɗi koto Lagos yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo gañima hen ɗum ko limore hulɓinide so ɓen capanɗe jeeɗiɗo hewɓe hen ne tawe koma gandani hayɗo keediɗo nayo mbasi fittali men ko rewɓe ɗiɗo ɓe ko worɓe on noon accident waɗi ko subaka hande o toon to Lagos lamorgo leydi toon to Lagos lamorgo ɗimmo ngo leydi Nigéria to Nigéria keddoto ɗen catala tambingal sumgoji leydi ndi ɓe dirtini sumgoji taw ko sarɗiyankoji kame gouverneur uji ponnoɗi latade ñalawma janggo dittinama ha 17 lewru mars kono kadi ko fate banggue yaade no ƴamoya ɓen suɓotoɓe koko jokki ha ñande 16 ɗuɗo hen lewru kono ɓe kalani ko jeeyi sababu wonande dirtingol ɗiɗon sumgoji suka debbo nigérianajo biteɗo Jeffrey Joy ɓurɗo andire Jeffrey Joy woni inde makko nde o andira kono kadi inde makko tigui rigui ko momi siki ɓurnoɗo yiilede taw ɓurno yiilademo ko laamu leydi Italie police Italie waɗinomo mandade arrêt guila 2013 omo yiiletono gam ɗannindemo sukaɓe rewɓe hewɓe faade to Italie faade to Pays-Bas Espagne taw kadi ɓen sukaɓe rewɓe so ɗannini ɗumen o waɗata ɗumen ko yeeyoɓe koye mumen omo kefto halis o caggal nde losko waɗa ha anda kanko on debbo Jeffrey Joy kanko ɗum woni golle makko nde wo dogi o faati to Nigéria gillen ko toon wo moltino e ballal entrepelle hakkude police mo Italie kame police mo Nigéria mbawino waddude junggo e faandu hawo nanga 4 lewru juin 2022 to Abidjan lamorgo leydi Nigéria kono kadi caggal nde ɗaɓɓiri suudu ñawore ndu leydi Italie caggal nde ɓen ñawnoma ñawore comtimasa wonde o tawaka duuɓi 13 e kaso kono kadi o artirama ñalawma hecciyanke o toon to Italie ko toon o sokete ha ko taƴana ko gasa ambassadeur mo leydi Nigéria taweteɗo to Italie holliti duuɓi 13 o taƴanaɗi so gasi tan ma o yaltu hono no yiɗiri ni hen to leydi Cameroun paɗena sumgoji ko fate banggue sarɗe sumgoji ko fate banggue suudu sarɗeji tokosuru woni Sénat tijja ko ñalawma ɓawo janggo woni ale ɗo capanɗe jeeɗiɗi sénateur ɓen goni suɓeteɓe capantato ko Paul Biya suɓoto ɗumen e nder région ngaji 10 taweteɗi e nder leydi ndi to Libéria l'ambassadrice taw ganduɗa komo CEDEAO woni Joséphine Nukurana holliti oɗo saaha jagorɗo ñawoje leydi Libéria toon to Monrovia kanko yimɓeɓe gollitoɓe kala caggal wo joɗini toon ko CEDEAO oɗo saaha o holliti o heeɓi ɓattake giwɗo e Facebook taw iwi koye compte biteɗo Bill Garson on noon sappanimo ko mayde kanko e goldinmo kala ɗum noon mo hollira laamu leydi ndi kala ko heftimo kam yoɓe gandu iwi koye oɗon to Gabon ko bateau yooli toon jamma heccanki o taw ko feeri tokose dogowo hakkude Libreville kame Argentine wanno hen temedere e ko fawi neɗɗo temedere nogas e ko fawi neɗɗo kene fotta wonde nogas e jeetato majjuɓe yimɓe ɗiɗo kam jiitani mbasi hen pittali men nogas yiyata majjuɓe heddiɓe kala jiita ko hen ne mbasi pittali mumen heddiɓe noon mbawino faabede hen joolam jaɓeri Iran ene moƴƴitina jokkodiral hakkude men Arabie Saoudite ɗum ko caggal jillu jagoɗo mo leydi Arabie Saoudite gam moƴƴitinde hakkude leyɗele mabɓe kono kadi to Iran kene tolno e ujunnaje 5 élève ɓuuri hewde ko sukaɓe rewɓe e nder temedɗiɗi établissement école aji teska ko gaz woni ko yiya hen ha sukaɓe hewɓe dañi hen caɗele taweteɓe hôpitaux ji leydi ndi gam teskede ɗum ɗo hen ya taw wona laamu ngu waɗi ɗum hayso tawi yimɓe jeeɗiɗo tumaɓe nanggama hen lundiɓe leydi ndi joofi peɗeli ko gouvernement leydi ndi to Israël hanki ko ɓittodiral to Tel Aviv seppo manggo no fewi ha ganduɗa jagoɗo kono mo leydi Amérique bannoɗo jillu mum
tonto Israila taw kanko on hoore jagode leydi ndi mawronki yettoyade o ƴetti ko hélicoptère faade toon to Jérusalem ko toon wo jaɓɓoyi ona e ngal pelɓodiral mangal no feewi ngam wuytade ko fate banggue hoore jagode leydi ndi ñawol nde wahliti nde ɓe jaadani hena attentat hanki baɗɗo toon to Tel Aviv lamorgo leydi Israila waɗi noon yimɓe nayo gañiɓe hena on commanda pelnoɗo fitta ɗum ittama ko Palestine najo ɗum ko caggal wonande pelɓodiral bannogal toon to jannina sengi wi toon to Israila Russie ene moƴƴitina jokkodiral hakkude leydi Arabie Saoudite ɗum ko jillu jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Arabie Saoudite ñalawma hanki o to Moscou ngam ɓeydude cehilagal e golle hakkude mabɓe leydi France yuɓɓini sommet hakkude France britannique franco britannique ɗum ko subaka hande o jillu hoorejo jagode leydi britannique yettima to France nden jonde wayrunde joɗade gila 2018 jafoɗon ngam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe to Allemagne ko pellowo goto to hamburger naati toon e nder église goto felli toon yimɓe jeetato mbasi hen pittali men kankon pellowo sanga 19 heures hanki o kono ɗo saaha ɓe kollitani taw koye pelle ceɓɓitiɗe walla ala ko neɗɗo mo haqqille hewani noɓe kewide e kala saaha musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garani en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗe moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma ketto musidɗo moon haali Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena